يجعله من أهلنا جميعا. Haray ko no maakirɗoɗen non, en wattay microphone on e junngo ceernooɓe meɗen ɓen. Haray yewtere nde suɓanoonde nden ko fii husnul khuluqi, ko moƴƴugol jikku. Si jikku goɗɗo moƴƴi, haray diina makko kan moƴƴi. Si jikku on boni, haray diina kan o heɓaali diina. Yo Allah dandu en, yo Allah moƴƴin jikkuuji meɗen ɗin. Na ɗum juutingol yewtere nde, yatafaddal Cheikh mashkura. Assalamu aleykum. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. آبائي، إخواني، زملائي الدعاة إلى الله سبحانه وتعالى، ضيوف الله سبحانه وتعالى في بيته، الإخوة الحضور، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، تحية عطرة رقيقة رقة النسيم العليل في أصيل يوم جميل، تحية أهل الجنة في الجنة، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. En yetti jeyɗo leydi e kammu, taguɗo fewdi, waroowo wurnita, yiltindiroowo fiyakuuji tagu ngun ngu fow, lannditotooɗo bee golle mum, mo gooto lanndotaako ko honɗum o waɗani. En yettii mo, en mawninii mo, en seninii mo. En seedike alaa reweteeɗo woo e goonga si wonaa kanko Allah, kanko tun, hawtodiiɗo woo alanaa mo. En seedike wondema Muhammadu ibn Abdillah ƴettuɗo Qur'aanu on waɗi jikku, holli yurmeende wonande aduna on o fow, hewti yimɓe ɓen, hewti kulle ɗen, hewti colli ɗin, hewti hay leɗɗe ɗen. O piya, o raɗa, o haɓa, o wikka, o ɗawa, o gera. Ɗum ɗo sansaali jikku makko on, sansaali mbowdi makko ndi, haa tawi malaa'ikaaɓe ɓen, ɓaawo o tampineede tampere nden nde tiiɗi, o yalti Makka, o ɗaɓɓoyi faabo, o piyaa ton kadi, o raɗaa. Malaa'ikaaɓe ɓen ari jaɓangol mo solon, wallitagol mo, ittangol mo mone. O jaabii ɓe honɗum? Hay huunde si wonaa o fewti Allah subhanahu wa ta'ala, o wulliti e makko. O wi'i Allah, si tawii an a tikkanaa lan, haray mi haajaaka. Wacciraaɗo jikku moƴƴo hakkunde yimɓe makko ɓen, wacciraa jikku moƴƴo hakkunde sahaabaaɓe makko ɓen, wacciraa jikku moƴƴo ka taguɗo mo on, Allaahu on subhanahu wa ta'ala, ka o wi'i ɗon, "Wa innaka la ala khuluqin azim." O Nelaaɗo ɗo, en yiɗii mo, en yiɗay mo, ɗoftoɗen mo, ñentinen mo, toroɗen Allaahu on subhanahu wa ta'ala yo yoɓu mo ko ɓuri moƴƴude ko o yoɓi annabaajo gay mofte muɗum. Nene gootooɓe an ka Islaam, baabiraaɓe, kotiraaɓe, karamokooɓe ka deftere Allah e ka diina, lontiiɓe annabaaɓe ɓen ka noddangol diina Allah kan e nder leydi ndin, hoɓɓe Allah ka suudu makko, neeniraaɓe e banndiraaɓe, e seeniiɓe taweede nde hirde Lislaam ɗo, on fow mi salminirii on salminaangol Islaam, salminaango yimɓe aljanna ɓen ka nder aljanna. Mi wi'i on, on fow, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Muhaadara meɗen on ko muhaadara mettuɗo yewtude, mais welɗo yewtude. Hiɗa waawi résumude muhaadara o fow e ko timma seconde. Hara en gayni. Ko woni conférence on, ɓe inni ko jikku julɗo ka. Idan, ko honɗum woni jikku julɗo? Ko Qur'an. En gayni muhaadara men on hoote. Nde neene Aisha lanndano fii jikku Nelaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ɗuɗɗinaano. O juulay jemma, ko goongunooɗo, o yiɗaa ɗum ɗo, o waɗay ɗum ɗo, o waɗataa ɗum ɗo. Haala kan ka ɗuuɗayno ka, ɓe maaki, "Kaana khuluquhu Alqur'an." Ko Alqur'aanu on woni jikku makko on. Idan, ɗum ɗo yoniino conférence men on. Kono sabu piiji ɗiɗi benette. Aranun ɗum, o Qur'aanu ɗo. O Alqur'aanu mo wi'uɗen ɗo, ko kanko woni jikku julɗo on, ko heewi e julɓe ɓen anndaa mo. Ka, woɓɓe janngii mo, kono haa ka woni ɗo ni, si ɓe fontii deftere nden, ɓe faljite. Woɓɓe, ɓe waaway janngande hoore maɓɓe, kono ɓe hunjaaki. Maa hay si ɓe hunjii, ɓe anndaa ko firi. Idan, maapinay wi'ugol tun ko Qur'aan woni jikku makko, yahe. Résultat heɓotaako. Toɓɓere ɗimmere nden ko tawde en wuuri e zaman maapinɗo, aaninɗo ko janngetee kon e ko waɗetee kon no luutondiri. Mo bee e maɓɓe no e aynde feere. Ko janngetee kon no e aynde, ko huuwetee kon no e aynde. Si tawi mi firtii ɗum ɗon ɓuri nii, wondema goɗɗo ko o janngi kon ko feere, ɗum yowondiraa e ko o waɗata kon. Idan si wa'ii ni, haray jooni non bee etoɗen ndaaren si en ɓannindiray ɗin ɗon ɗiɗi. Ko moƴƴi kon, buy no anndi. Ko harmi kon, fow no anndi. No gasa ngal ɗon. Ko honɗum waɗi si mi inni ɗaa buy, ɗaa mi inni fow? Ko ɓuri e heewde kon, ko harmi kon, waɗoowo on himo anndi no harmi. Mo waɗa e ɗiɗi ɗum ɗoo si no moƴƴi maa si moƴƴaa. Kono ko boni kon kan, nde hiɗa waɗa, a taway ɓernde nden no ŋersitude. Nde hiɗa waɗa, haray hiɗa ƴuwoo, hiɗa yeƴƴitoo, hiɗa laƴƴa gite. Idan no hollii ma wonaa ko moƴƴi wonɗaa waɗde. Ka kadi, si gasii, a wowlantaa gooto. Hay goɗɗo lanndi ma, "Ko honɗum wonɗaa waɗde ɗen?" "Eey, oy, naa hay fuy. Hay naa hay fuy." Ko honɗum firi? Wondema mi wowlataa. Ko honɗum hatta wowlaa? Si goɗɗo arno tawi hiɗa hebli fii juulgol, lanndike ma, "Ko honɗum wonɗaa waɗde ɗaa?" A wi'a, "Mi juulay woni." Ɗum no metti wowlude. Kono si tawii ko jiwo goɗɗo habbiɗaa, maa ko ɓeyngu goɗɗo habbiɗaa, o lanndike ma, "Ko honɗum wonɗaa waɗde ɗoo?" A innay, "Ko ɓeyngu kaari mi habbi." "Oy, naa hay huunde, mi dari ɗoo tun." Mi anndaa si tawi masala on o hentike gokkun. Maanaa ko boni kon no fanɗi ka goɗɗo waɗata hara o anndaa ko ko boni. Tentinii jibinaaɗo ka nder Islaam. No gasa naatuɗo on ka Lislaam, mo wowno waɗde piiji ɗi tawata Lislaam no haɗi ɗi. Kono enen ka nder Lislaam hiɗen anndi. Jooni non ko ɗoo ɓuri maapinde wondema waɗooɓe ɓen ko boni kon e nder 99 no anndi no boni. Kono ɗum ɓe woni waɗande masala mo wonɗen waɗirde sabu mum muhaadara men. Ɗoo naa yeetagol ko nii julɗo haani waɗude, ko hollugol en ko honno gerdeten fii yo en heɓu jikkuuji ɗi julɗo haani heɓude ɗi. Parce que masala on, miɗo adda misal ngal ko heewi, mi fillitoto ngal kadi. Si on ƴettii ɗoo yimɓe julɓe 100, on darnii ɓe ɗoo, on lanndike ɓe ñaawoore fenaande, ɓe fop, si ko résultat mo 20, ɓe fop mo ɓe heɓay 20 sur 20. Maanaa ɓe fop ɓe wi'ay ñaawoore mun no harmi. Kaa naa ɗum ɓe wi'ata? Est-ce que on heɓay julɗo gooto wi'uɗo fenaande no dagii? Naa? Fop no fottani, fenaande no harmi ka. Kono ɓen 100 ɓe lanndiɗon ɗon, ɓe fof ɓe wi'i on no harmi, si on lanndike ɓe, onon ɗoo fof ko hombo e mo woni fenaali, ɗon kadi on heɓataa hay gooto. Ko wi'oowo, "A, ɗon hari ŋaɗi, ko fii wota mi lorro, ko fii wota ɓe waran, ko fii wota," maanaa mo ɓe adda e argument mum on. Kono ɗoo kan, résultat on ko wondema o wowli ko wonaa goonga. Idan masala on, sen ardi e ko lutti kon fof, on taway ko non. Jooni non ko honɗum haani ko yo en eto ko annduɗen kon huuren? Sabu kamba arɗo on e anngal gollitirgol ko janngi kon, himo tiiɗi. "Wa alimun bi ilmihi lan ya'malan mu'addabun min qabli ubbadil wathan." Ganndo mo gollitiraali ko janngi kon, o lettoyte adi rewooɓe sanamu ɓen letteede. Ko fii himo tawaa e tato huɓɓitirteeɓe yiite ngen ñande darngal. Jooni non ngal ganndal ɗon wonaa bee hunjoɗaa defte si wi'aɗaa hiɗa anndi ngal ɗon ganndal. Masala on, hiɗa anndi ñaawoore nden kaa a anndaa? Si hiɗa anndi, a tawaama ka gannduɓe. Wa yas'ala al ulama, yo lanndo annduɓe ɓen. Si a lanndike ɓe, ɓe yeetike ma, ila ɗon a wonii ganndo an kadi. Maanaa buy si nanii o hadis ɗoo, ko ɓe yi'ata ko ɗum ɗoo ko karamokooɓe mawɓe ɓen, ko docteur ɓe ɓen e ustaasi ɓe janɗuɓe ɓen, ko ɓen wona wole na fii enen koy, enen hay tattaliwu en anndaa. Nani ɓe wolirta? Hiɗa anndi fenaande no harmi? Hii. Hiɗa anndi zina no harmi? Hii. Hiɗa anndi tooñe no harmi? Hii. Hiɗa anndi ñoore no harmi? Hii. Hiɗa anndi ŋeñanaandi no harmi? Hii. Hiɗa anndi taƴagol no harmi? Hii. Hiɗa anndi, hiɗa anndi. En lintay ɗoo. Haɗaaɗi ɗin ka diina fof tawa ko innete ko hii. Idan ko ganndal hongal hannde kadi on ɗaɓɓude? Julde ko farilla ka? Hii. Korka kam ko farilla ka? Hii. Tenen alkamisa ko sunna hoorugol ɗe ka? Hii. Idan ko ganndal hongal hannde kadi habbiɗaa? A heɓii ganndal hujjayankowal ngal tawata ngal si a gollitiraali a heɓii tana. Toɓɓere aranere nden, enen ɗo en tagiraama fii dewal. E nder dewe ɗen fop, e nder dewe ɗen fop, ko wakkiliɗaa woo, ko wakkiliɗaa. No ton senngo, si a lo'ii e maggo, a perdoyay. Ngon senngo ko hombo? Tawa en fof eɗen anndi ko Qur'an wi'i en ko, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa", idan mi tagiraali neɗɗanke e jinna si wonaa fii yo ɓe rewam. "Wa ma umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddin." Ɓe yamiraaka si wonaa yo ɓe rew Allah, ɓe laɓɓinana mo diina kan ka. O watti yeeso ton non tafsil on, kon ɗum woni dewal ngal, "Wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima." Ka, "Falya'budu rabba hadha albayt." Yo ɓe rew jon ndu suudu ɗo. "Awalam yaraw anna ja'alna haraman aminan wa yutakhatafu nnasu min hawlihim afa bil batili yu'minuna wa bi ni'mati llahi yakfurun." Idan, hella ka dewal, en fof eɗen anndi aayeeje ɗen no heewi hollayɗe wondema ko yo honɗum yamiraɗen ko yo rew Allah ka. "Fa aqim wajhaka lid-dini hanifan fitrata llahi allati fatara nnasa alayha la tabdila li khalqi llah dhalika ad-dinu al-qayyim walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Munibina ilayhi wattaquhu wa aqimu ssalah wa la takunu min al-mushrikin." Yani aayeeje ɗen hiɗe holli, hiɗe laaɓi. Idan ɗon en mara khilaaf ɗon, wondema ko tagiraɗen ko fii dewal. Ko wi'etee kon dewal ko honɗum? Ko piiji ɗiɗi. Ko ibadat wa muamalat. Ko dewe yowondirɗe e golle diina e huuwondire. Maanaa, ko ko yowondiri hakkunde ma e Allah, e ko yowondiri hakkunde ma e tagu ngun. Mi anndaa si masala on nanike jooni. Hakkunde ma e Allah, juulde nden, korka kan, zakka, hajju, wala wal bara, e ko nantata muɗum ɗon haa yaltoya. Hakkunde ma e yimɓe ɓen, ko ka huuwondiri. So ƴetti almasailul arba'a, on tawa hiɗi sendi. Ka, ma hiya almasailul arba'a? Woni on masalaaji ɗin nayi, waɗɗiiɗi ɗin kala julɗo anndugol ɗi. Al ilmu, wal amalu, wad da'watu, was sabru. Ka, na ɗi nayi, wal asri innal insana lafi illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. En fotti ka. Idan, al ilmu wal amal, ɗum ɗo ko fii ma. Ad-da'watu ilayhi ko fii jamaa on. As-sabru alal adha ko ko jokki da'wa on e ko jokki amalu salih. Ko fii a gollataa ko moƴƴi, sinaa a heɓu muñal. A accataa ko boni kon, sinaa heɓaa muñal. Mais muñal ɓurngal mawnude ngal ka yottingol. Sa arii ɗo jooni, a tawi ustaade en ɗo no salligaade. Wano suka mo duuɓi 10 maa 12. Ara tawa ustaade en ɗo no salligaade. Ɓe faljii ka salligi. O inni, "E ustaade en on faljii ɗo." Ko dariiɓe ɗon ɓen tamata kun. Ɓe falji, immi ɗo. Feƴƴu ɗo. Ha, ɓe no waasiniidi honno? Nani ono yetto ustaasi ɓe falji. Idan ɓe faljataa ka. Idan ustaasi en faljataa ka. Kono ɓay ko e innde da'wa o ardi, ɗum yejjitoyte. Yejjitete. Ko ɗum waɗi noddugol ngol e diina Allah kan no hatojini muñal moolanaangal. Ko fii ɗoo e noddeteeɗo on anndude ko nafa makko, o taƴoto ma, o yenne, o ño'e, o aybine, o bonne, o rewa e reweteeɗe ɗen fof, o ñakkine. Mo wakkili hay fenugol e hoore ma, ñakkine fii wota waajo mo hannde kadi. Fof no waɗa ka. Ko honɗum waɗi si o waɗi ɗum? Ko anngal anndugol ma nafa ko anniyaniɗaa mo, ko nafa ko faalanoɗaa mo kon. Mi anndaa si masala on faami. Mi jonna on ɗoo misal. Si paykun ari ɗoo jooni, tawi mawɓe no salligaade, ɓe falji, o faljitii ɓe ko ɓe yettoo mo, ngasa ɓe yettoo mo hay nde biro makko jibina. Hara ɓe ñaaɗa, ɓe sonka ka. Kono misal hara ko mbuuɗi maɓɓe ɗin wonnoo yande. Na mbuuɗi buy goy, 500 francs. No sorti ka jiifa no e fiyanugol. O wi'a, "Hey, ka yo feetuɗo, a liɓi mbuuɗi maa ɗi." So o waɗi ni, o yi'i ɗi, o moosante, jaaraama. Ko feetuɗo wi'ɗaa mo, o wi'ete jaaraama. Hey, ko yo feetuɗo, a liɓi mbuuɗi maa ɗi. Ka o waɗi ni, o yi'i ɗi, o innete, "Jaaraama nani, merci, merci." No, on no moƴƴi. Pourtant ko feetuɗo o wi'i mo. Ɗaa ko wi'i koto on falji, o yenni mo. Ɗo o wi'i feetuɗo, a liɓi mbuuɗi ɗin, o jarni mo. Idan faame mas'ala on ko mas'ala yowondirɗo e muñal njanal, fii a waawu yottinde ko nulaɗaa ɗum. Mo hulii kadi wowleede, si mo faalaata o yottin, o wonataa noddanoowo diina Allah. Ko fii si ko ñeeñal a ñeeñataa haa hewtoɗaa Nelaaɗo sako ɓuraa ɓe. Jikku moƴƴo a ɓurataa ɓe. Ka As-Sadiqul Amin, jammaaɗo ɗum adi taw ho anndeede ko annabaajo. Ɓay o woni annabaajo, ɓe inni kaddaabun, ɓe inni mo sahirun, ɓe inni mo majnun, muallamun. Ko honɗum woni Nelaaɗo wowla? Ɓe yehi haa ɓe wi'i, ɓe inni, "Hino ɗo, oɗo ko ɓiɗɗo amen. Jaɓu oɗo ne a jonna amen Muhammadu, men wara." O wi'i, "Bi'sa ma talabtum." Boni ko. Onon jonno lan ɓiɗɗo ma on, yo mi faggu mo. Mi jonna on ɓiɗɗo an, o wara mo. Honto hakkille mon ɗe woni? Idan ko ɗum ɗo fof feƴƴi e hoore Nelaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam, e hoore ndaare ka nder ƴette siira maɓɓe on janngen. Fii kala ko nawnaare men nden non, janngugol. Si en janngii siira Nelaaɗo on, en yii no Nelaaɗo noddiri non, on yi'ataa hay nokku ka wi'etee faljere maa hawjere, la. Kono haɗaali, fof waɗuno. Seedee mum arnooɗo on bawli ka juulirde Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa sallam. Noɗo hebbi ɗon ndi. Ngaɗi haa ɓee to ɓay haynike mo, sahaabaaɓe wubbani mo, ɓe maaki tertee mo. Addoyee siyowal ndiyam, hibbon ka o bowli ɗon si o gayni. O gayni, o haɓɓi tuuba makko ba, ɓe maaki gore arii ɗo. O ari. Ɓe maaki, ay ndu suudu ɗo, ɗum ɗo na fii ko ko waɗɗaa ɗo darniraa nani. Ko ɗum ɗo darniraa, ko fii ka juule, ka hoore, ka juule, ka innde Allah jante nani. O wi awa. O wi Allah, yurme lan min e Muhammadu pet, wota yurme hay gooto sinaa menen ɗiɗo. Ko fokkitannooɓe mo ɓe woni o faalaaka yo tawe nder ton. Maanaa ɓen ɗon, ɓay si Nelaaɗo acciduno mo e maɓɓe, juulirde nde fof wonayno cinte cinte, ko fii ɓe nanngondirayno ka nder juulirde ton, hara o gaynaali. Mi anndaa si on faami, juulirde nde fof tuuna, ronke anndeede non jooni, ko honto tuuni, ko honto lutti laaɓude. Kan kadi, o nattayno bawle ɗe o gaynaali yaltinde, no gasa ɗum wontana mo lorra ka cella. Maanaa ndaari adraarji heewɗi, Nelaaɗo hawtiti ɗi e jikku gooto moƴƴo, ɓe maaki tertee mo. Solution on, ƴettee ndiyan hibbo. Ɓay déjà o fuɗɗike, no woni ro soɓe waɗi, kono yo wonu nokku ngooto hara no weli laɓɓinde. Accee haa o gayna. O gayni, ɓe waajii mo. O jaɓi, o weltori, ka o jaɓaali, o weltori. O jaɓi, o weltori. Enen non, ko wi'ɗen hiɗen wakkilii woo, en hewtotaako Nelaaɗo on Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, ka newaare, ka muñal. Si goɗɗo salminiino ɓe, ko yaha an itta junngo ngon, naa kamɓe attoto ittude junngo maɓɓe. Boobo hum, aray no nannga junngo maɓɓe ngon, ɗowa haa kanko ka a faala. Yonii en Anas ko fillii kon, duuɓi 7 kurkaadu, kurkaadu, wi'en kurkaadu, maanaa kon wi'etee kurkaadu, boydiijo ka, maanaa jiyaaɗo maa ɗum golloowo, ko on ɗo woni mo gollande. Duuɓi 7, o wi'i, haa hannde Nelaaɗo maakanaali lan ko mi waɗi, ko fii honɗum waɗanɗaa, maa ko mi waɗaali, ko honɗum haɗi waɗaa. Min naali duuɓi 7, balɗe 7 wonden e paykun, ne'eteekun balɗe 7, ara wi'aali mo, accu ma waɗu. Ɗa waawi? Ko honɗum waɗanɗaa ma, ko honɗum haɗi waɗaa? Ɗa waawi? Balɗe 7, mi sikka e leere 7, hara a yeetagoy, a yejjitoyay. Leere gooto, ɗiɗi, tati, nayi, neɗɗo, hey quoi! Accu hakke. Ɗum ɗe yaway heñe. Ka, ko fii honɗum jikku on waawa oto. Kono e hoore ɗum ɗo fof, si Nelaaɗo ɓe jaɓɓoraama ni, idan an kadi fellitu, a waajotaako goɗɗo o ronka heɓude toon metteefo mo o mettinirante. Kono ko honɗum haanɗaa waɗde? Ko yaa muññu. Jami. Idan, mas'alaaji nayi. Al ilmu, al amalu, ad da'watu, was sabru. Na ɗiɗo? Jamil. Ɗiɗiiji ɗin ko an. Ɗiɗiiji ɗiya ko jamaa on. Idan ɗiya ɗiɗi woni ibaada. Janngugol kon, janngugol ngol diina kan e gollitirgol ko janngi kon. Woni ka ibaadaat. Ka muamalaat, ko ka huuwondiral hakkunde ma e yimɓe ɓen. E nder ɗum ɗon, masail fiqhiyya no ton, ngeygu, luɓal, kalifu, e ko jombindirano, e ko nantata e muɗum, huuwondire ɗen. Ma hoɗidugol, ma kawtirgol, ma jeydugol, almuhim. En faami ko fala wiide ko muamalat. Idan fihi ibadat wa fihi muamalat. Hadith ari ka Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓe lanndi sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, enen, hiɗon anndi ko hombo wiyetee perduɗo? Onon, ko hombo wiyetee perduɗo? Kamo. Kono hombo anndoton, hombo wi'oton perduɗo? Ko marnooɗo jawdi bus, ndi lanni. Tawi hay peeniru lutta ka. Ko ɗo wiyetee perduɗo ka. Ko ɗum ɗo kamɓe kadi ɓe jaabi. Ko marnooɗo buy lanni. Ɓe maaki wonaa on ɗo wiyetee perduɗo. Ko wiyetee perduɗo ko arɗo ñarnde darngal hara julde no timmi. No ngalɗini koy. Nanee moƴƴa de, ko wiyetee perduɗo ko arɗo darngal hara julde nden no timmi tis. Korka kan no timmi tis. Zakka no timmi tis. Maanaa ka ibaadaat no timmi. Kono, e nder ko o timmini ɗiɗa kon, mo tooñi oɗa, mo yenni oɗa, mo ñaami jawdi oɗa, mo hibbi ƴiiƴan oɗa, maanaa ka huuwondire zéro. Ka ibaadaat o heɓi jelu? 100%. Ka muamalaat o heɓi 0%. Si tawii ko composition, hay si tawii woni ko matière ji marɗi ɗin coefficient, si en hawtiti, maanaa matière ji ɗiɗi, marɗo 0% e marɗo 100%, en hawtiti ɗi, en divisi par deux, ko jelu o haani heɓude? Na 50% normalement ka. Kana non? Jamil. Mais o calcul ɗo na no yaari. Ka dewe 100%, ka muamalat 0%, résultat on zéro. Échec. Mo tawata repoussable ala. Deuxième chance ala. Section ala. Ka laahara kompo on ko gooto. Sa heɓi, a heɓi. Mo heɓaali, yo Allah dandu en taweede ma. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ɓanginani en e o hadis ɗo, wondema dewe ɗen hiɗe himmi, kono ko ɓuri himmude ɗum ɗon ko ko hiwata ɗen dewe kon, wondigal moƴƴal ngal, jikku moƴƴo on. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓe waɗi aljanna on darjaaji tati. Daraja ɓurɗo toowude e hakkunde e ley. Ley, ɓe ƴettani ɗum ɗon garanti wonande mo. Mo acci wenje. Mo acci wenje. Yeddondiro. Hay so mo mari goonga. Tumbo on, Mo acci fenaande ka, hay si ko samakala. Dowdoojo on, wonande mo jikku mum moƴƴi. Ɓe ƴettanii ma garanti heɓugol place ka ɓuri toowude e aljanna on, si jikku ma on moƴƴi. E hadiis goo, wondema ko ɓuri teddude kon ka peese ñande darngal, ko jikku moƴƴo. Ɗii ɗoo hadiiseeji fof, si en yewtii ɗoo fii husnul khuluq e moƴƴereeji mum, fadlu mum, en yettay ɗoo jemma on fof. Jooni, ɓaawo en anndude nafa mum, ko honno julɗo heɓirta jikku moƴƴo? Haanaano ko julɗo ka o wona hara jikku moƴƴo alaa. No anndi ko fii honɗum? Hadiis no riiwi julɗankaaku e neɗɗo si on jikku moƴƴo ɗon alaa. Al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Ko wi'etee julɗo, ko mo julɓe ɓen hisi ɗenngal mum e junngo mum. Mi anndaa si masala on nani. Idan maanaa si tawi yimɓe ɓen hisaali ɗenngal maa ngal, a yennay, a huɗay, a waddindiray, a fenay, a ño'ay, haray ko a julɗo? E oo hadiisi ɗoo, haray naa a julɗo. Haray no kon ɗum, haray no ko honɗum wi'eteɗaa? Ɓaawo ko on ɗon no woni ko maapini kon. Gooto wi'ataa ma keefeero goy, kono a wonaali taho julɗo. Anndi haray no woodi ko heɓɓitetee taho ka. Jamil. Jooni non si yimɓe ɓen daɗii ɗenngal maa ngal, hara ko junngo ngol lorrata ɓe? Ko fii lorrirgol goɗɗo ɗenngal, hay so o wondaa, hiɗa waawi mo lorrirde ɗenngal. Bonnaa mo innde, ño'aa mo, fenaa e hoore makko, ɗum no fof no waawi wonde ka. Kono junngo ngon, a lorririi mo ngo wo, siɗa moggo makko, maa moggo jawdi makko ndin. Ka, siɗa moggo makko, maa hiɗa moggo jawdi makko ndin, ƴettaa ndi, maa bonnaa, maa o ko nantata e muuɗum. Idan haray ko hollugol en wondema ɗii ɗoo ko ɗaɓɓaaɓe. Kono oo hadiis ɗoo, est-ce que oo ɗoo tun no yona fii yo julɗo wonu o heɓi jikku moƴƴo? Misal, etoɗaa, hara ɗenngal maa ngal, junngo maa ngon, koyngal maa ngal lorrataa julɗo, lorrataa hay gooto, haray a wonii ka ɗaɓɓaa ɗon. Si a hattii ɗoo tun, haray moƴƴaali haa jooni no ŋakki. Ɗum anndi ko fii honɗum? Lan tadkhulul jannata hatta tu'minu, wa lan tu'minu hatta tahabbu. Afala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum? Afshu, firanee lan mo. Afshu salama. Idan, on wonataa, on naatataa aljanna haa gomɗinon, on wonataa gomɗinɓe haa yiɗindiron. Aha, yo mi yeeto on ko waɗoton yiɗindiron. Ɓe wi'i, hii, ɓe maaki saakitee assalaam hakkunde mon. Ko ɗum woni assalaam on ɗon? Na? Buy ko wiyata assalaamu ko salminaango. Ka, saakitee salminaango hakkunde mon. Ɗum no tawaa nder ton. Kono na salminaango ngon tun. Ko kisal. Maanaa eto haa musiɗɗo maa on hisa. Na e maa tun, hay si ko e goɗɗo goo. En yiyay ɗo goɗɗo bandiijo no wujjude goɗɗo. Ndaaren ɗon haa o yaha. Ɓe wujjiima mbuuɗi. Nafa ko wowlata hannde kadi. Hara njelo no darii ɗo bandiijo gooto wujja julɗo. Ko yaata nayo, njowo, njeego, wonde 10, wonde ɓuri no darii. Ka, fof no suti no leppoo ɗon haa o gayna mo wujjude. Yee, wota on tigi ukko ɗo hoore mum e problème. Problème ɓuraali mo waɗɗaa. A wonii sabu haa jawdi, ƴeeto mo bete accidaaɓe awa. Parce que kanko o etoto no hara jawdi makko ndi ni na ɓe wujjaaka. Ka, kono onon ɗon fof on daroto on ɗum wujji hakkunde mon e Allah, hela on fof ɗo waawi ittude. On saakitii ɗon kisal, kisal waɗaali. Ma o piye hakkunde julɓe ɓen fof. Hara fof no suti. On saakitaali kisal ɗon kadi ka. Idan afshu salama baynakum, saakitee kisal ngal hakkunde mooɗon. Idan mas'ala on ɗo ka jikku moƴƴo, ko Ko attotoo kon ko yaa eto. Kala bani Aadama, woni ko julɗo, woni wona, wota lorra ma hewtu mo. Yo taw si hewtay mo ko ɓay a maraa feere. Woni toɓɓere aranere ka jikku moƴƴo. Anndaa sen faami. Ɗon e naatande non tem meɗen on. Toɓɓere aranere ka jikku moƴƴo ko yaa eto. Waawa ɗenngal maa ngal, waawa juuɗe maa ɗen e koyɗe maa ɗen, hara julɗo, hara neɗɗo lorroraali ɗi, naa fii kan julɗo. Ɗoo haray a waɗii pas arano on. Pas ɗiɗɗo on, ko yaa eto fanna man naa hiɗa waawude nafude julɗo, ko yaa nafu mo. Man istata'a minkum an yanfa'a akhaahu falyaf'al. Kala e mon waawuɗo nafude musiɗɗo mum, yo waɗu. Aranen non hadis ɗimmo on, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu." O anndi ɗon hara a hewtii ka daraja iman. Ka Islam ɗa, ka mana etagol maaɗa, ka jikku moƴƴo, etagol ma hara a lorraali hay gooto, ɗo ka Islam ni. So a hewtoyii jooni non, a lorrataa ɓe, jooni ɗon a gayni. Kono jooni ko yo a nafu ɓe, ara non ka iman. No ndasi masala on faami. Mawɗo gooto o jannuno ɓiɗɗo makko mo o tawnoo no wondi e alhaaliiji lorra makko kan no ɗuuɗi. Mo o fotti woo ella waɗay. Mo o fotti woo wi'ay wooyi. Mi anndaa si on faami yewtere am. O ndaari o tawi o maraa huunde no o waajora o acca ɗi boneeji ɗo, parce que hiɗi ɗuuɗi. Si a wi'i accu hannde, janngo kadi ara o watti so. Mana e nder ñallal ngal o bonnay laawiiji bus. Ko honɗum mawɗo o waɗi? O yahi ka maakiti, o soodoyi kilooji pontin. Ŋalɗinay on ka, ko wonɗo ne'ude. Ko ɗum waɗi ka needi ɗo, hiɗen hatonjini e mum moƴƴa. O soodi marto, o addi, o noddi mo. O inni, "Ari?" O ari. O wi, "Jaɓu ɗo." "Baaba, ko honno mi watta ɗum?" "Ƴettu tun." O ƴetti. O inni, "Mi innii ma wota tampin jamaa on ka." O wi, "Hii." O wi, "Jooni ko huunde wootere mi toroto ma. Ɓay mi haɗii ma haa a jaɓaali, mi toroto ma huunde wootere. Waɗanaa lan nde non." O wi, "Honɗum?" O wi, "Kala nde tampinɗaa goɗɗo, waɗɗaa goɗɗo ko boni, ƴettu ɗo pontirɗi, fempaa ka maadi kuur ɗo." O jonni mo, maanaa, ndu soɓɓundu ɗo, heɓi ndu ɗo soɓɓundu ko an jeyi. Nde lorruɗaa goɗɗo o, ar fempaa ɗon pontirɗi. O fuɗɗi bimbi nden ñande. Ko wonta kiikiiɗe tawi ngol senngo ɗon fof heewi ponti. O aroyi o ndaari, maanaa, o anndi ko ɓuri heewude kon ko anngal anndugol ko wonɗaa waɗde ko waɗinte goɗɗi goo. O ndaari o tawi ɗum ɗo no ɗuuɗi dey. Ɓee ɗoo fof mi tooñii ɓee ɗoo fof. O tawi ɗo muraan ndun. Hannde kadi wonaa ben makko woni mo foccude, ko damir makko on nder. Jooni an tun a lorrii ɓee ɗoo fof. Ɗum ɗo no ɗuuɗi de. Anndi ko ben ma maaki kon ko goonga. Ɗuytunani. Idan, o fuɗɗi ɗuytude. O ɗuyta, o ɗuyti, o ɗuyti. Haa nde ñande, ko ponti nder ñallal ngal fof, ko pontirri wootiri o fempi ka maadi to. On anndi o itike moƴƴa ka. Yani o méthode ɗo, ko méthode heɓirɗo on ko wiyetee kon jikku moƴƴo. Hay si tawii woni na pontirri waɗataa ka maadi, ƴettu kaye maandina. Yi'aa ko wonɗaa e waɗde kon. O anndi ɗo ɓay malaykaaɓe ko woni winndude kon no suuɗii, en sutaaki, en yejjitay, ɗen welsindii, hakkille men arataa e mum, ko ɗum waɗi en alaa anndude ittiri boneeji ɗi. Yaari noon haa nde ñande ñallal ngal fof, o fempaari pontirri hay wootiri. O dogi o ari ka ben makko, himo weltii. O baabay, hannde hay pontirri hay wootiri mi fempaali. Ɓe inni, hee, mi weltanike ma. Ɓe yahi, ɓe yalti, ɓe ndaari maadi ndin. Ɓe inni, gasii jooni no, hiɗen mari huunde wootere. Honto gollitirnoɗaa marto on? O wi'i, ko hella ɗo. O ɗo a tappu ka? O wi'i, hii. O jooni hannde kadi, ñande woni ñallal ngal a waɗaali goɗɗo ko boni o, ar ɓora pontirri wootiri. Idan, nden ñande o lorraali gooto, ari o ɓori. O jokkiri noon. O jokkiri noon haa o ɓori pontinje ɗen. Ɓe fof, ñande ɗe lannuno, o ari o noddi ben makko. O baaba en, hannde mi gayni ɓorde pontinje ɗe fof. Ɓe ari ɓe welti moƴƴa, ɓe ni, "E moodi, a ko ɗo noon mi faalano ma. A moƴƴi." Wo kono ene, a wattanaali yili huunde wootere? O wi, "Honɗum?" O ndaari maadi ndi. O ndaari. O wi, "Ko honɗum yiiɗa e mayri?" Jooni a fempi pontinje ɗen a ɓori, kono ko honɗum woni ka maadi? Maake. Budde, budde, batte pontinje ɗen. Wo awa e hino ma ɗo. Ko ni lorrugol bani Aadama wa'i. Si a tooñii mo, hay wiiɗaa mo yo accane, o accan ma batte on lutta. Batte on o lutta. Ko innoyta, "Ah, kaari waɗanno huunde kaari, kono mi accani mo." Kono o waawataa wiide misal, kaari moƴƴino e an, hara o bonneno ka. O yennataa ma inna, "E, kaari no waccunoo lan ñande goo." Ko tati, "E, kaari no yennunoo lan hoyre." Kono arno addi woɓɓe, inni, "Mi accan mo," inni, "Aw." Kono anndi batte on no lutti. Ko fii haa jooni mo sifaade mo. Ka, idan lorra on, lorra on ko o masiibo. Jooni non ko ɓeyditi e ɗum ɗon, ko wondema subhanahu wa ta'ala, si a tuubii, o yaafoto ma ko woni kon hakkunde mon. Ko woni kon hakkunde ma e jamaa on, bee kamɓe tigi ɓe yaafo ma. Jooni non e ɓen ɓe tooñuɗaa, woɓɓe yahiino, woɓɓe maayiino, woɓɓe a yiitataa ɓe hannde kadi, woɓɓe bone mo waɗɗaa ɓe on a suusataa fewtude ɓe inna ɓe accane mo. Mi anndaa si on faami. Sukaaɓe no jooɗii, si a wii ɓe jombu ɓe, wi'a ɓe jombataa. Ɓe jooɗani ɓeynguuli jombuɓe ɓen. Hay ɓen jonnaa dépense, ko yo senndude e tumbo o addana mo. Si naa ɗum, naa ko o sikki kon. Ɓe wuura e ɗum ɗon. Yahoya haa o wi'a, "Moodi, hannde mi tuubii." Mo waawi yaade tawoya kotiraawo makko on, maa o tawoya Alhaji en, maa Ceerno en, maa Ustaas en, en aray, "Ustaas en, miɗo ari ɗo tuubugol, on rerɗini fii tuubugol ngol. Aray noon jooni ko mi ari ɗo, ko yo on yaafo lan. Ari ko min an e honɗum? Ari ko min, kono aray on accanay lan hakke de, aray. Tigi tigi on, ko min jokkunoo jiwo mon on, ko min murtini mo. Maa ko min jokkunoo ɓeyngu mon, ko min murtini mo." Ko fii yaafuyee wowletee ɗon. Na? Idan hino masala on ka won ɗon. Maanaa annde hiɗa waɗa, a kontay naa fus, mais no yaarata no yahoyay haa wona problème mo tawata, hay si a faalaama tuubude, a waawataa weeɓitude yeeso bonnaaɗo on, wi'aa mo, "Ko ɗum ɗo mi bonnu ma, accana." Ko honno gerdoyta? Si tawi ɗum ɗo no satti, mi jonne ko ɓuri ɗum ɗo sattude. Honɗum? Wujja mbuuɗi. Ƴetta ɗin, yaha leyɗe porto. Heɓa mbuuɗi. E ɗin, ɓay ko ɗin yaaruɗa ka. Darna cuuɗi, jomba, jiidoɗa, dépensa, yahoya haa jooni a ninsi, ɗa faala tuubude. Ko honno ɗum ɗon tuubirte? Ko jawdi harmbundi jombirɗa, ko ndin faggirɗa. Ɓiɓɓe ko heɓi kon fof ko e ngal dewgal. Suudu ndu darnuɗaa ndu ko e ndin jawdi. Ihi, tuubi. Na? Tuuboto. A wowlay, kono no metti waɗde. A ɓantoto yi'a suudu ndun tun, gonɗi ma ɗin juura. A yi'ay ɓeyngu ma tun, reedu ma ndun taƴa. Haa ɓeyngu no fewta wiide, ko honɗum waɗi? Inna hay huunde. On nawnu o ooye. O anndi no metti wowlude. Eh? Wonde ma onon ɗo fof ko harmi mi faggiri o. Eh? No metti wowlude. Ko ɓuri ɗum ɗo kon fof muusude kadi. Ɓay ɗum ɗo fof ko konti jawdi, hiɗa waawi yaade mo wujjuɗaa on, hay so tawi woni o yoɓinte ɓuri mum, ko o wi'u ma wo yo a yoɓu ɗon. Hannde kadi na wi'ugol, "A, ustaadu en, haray jooni noon, so a wujjii ɗo goɗɗo 10 millions, a yehi leyɗe porto, a arti, a wi'i a yoɓay mo 10 millions, o wi'i ko be 15 millions, est-ce que haray ɗum ɗon na riba noon?" No na riba noon dey. Ko ñamaande halduɗon. A ƴettii ɗi, a yahi, a golliroyi, a hutti haajuuji ma. Kanko e mo ɓitti ga, so o hewtiti, so o wi'ii ma ko 30 millions jonnata mo, o welto ko ya hitti jonna mo ɗi, hara kadi hiɗa jeyda. Ko fii maanaa jooni, ko honɗum waɗata fii yo ɓernde makko nden ɓuttu, o yaafo ma bonnere nde bonnuɗaa nde? Mi anndaa si on faami masala o. Wota gooto ƴettu ɗum humindira e ɗum to. Ɗo ko ya jonnu mo haa o welto fii yo accane. Donc ɗo no waawi wonde. No gasa hawra e mo ɓernde mum yurmete, hara a wowlanaa mo tun, o wi'a, "A, mi accanii mo, mi yaafike mo." Jooni non, e nder ndin jawdi ndi mi wujjunoo on, mi heɓi e mum cuuɗi, mi jombi e mum, mi heɓi, mi okkii ma. Ko fii ɗum ɗo fof kanko jeyi. Si a ƴettii jawdi, a wujjii jawdi, a gollirii ndi, to no ko ndi heɓi o ko jom mari jeyi, na an de. Idan ɗum ɗo fof bee o okke. Ɗo fof no woodi solution. Ka fii kala no satti, no metti fii. Ko fii sa arii jooni a wowlanii mo, o anndi hiɗa mari otooje, hiɗa mari cuuɗi, hiɗa mari compte bancaire ji. O wawi kan kadi wiide, "Mi sali, mi accata." Wowla haa ronka, ne, "Mi accaali goy. Mi accata hannde, mi accata janngo." Luttiɗa e mapa on ka. No waɗa. Kono ko ɓuri heewde kon, a waaway heɓude no convaincira mo ma heɓa julɓe Allah ɓe hollata ɓen ɗo walle jeejude mo o jaɓa no gasa. Ka siɓɓe makko, ka yiɓɓe makko. Kono suka murtina jiwo, ɓe wonda, ɓe jiido haa suudu heewa, ɓe heɓa taaniraaɓe. Jooni o faalaama tuubude. Yeetee lan ɗon ko honno tuubirte? Honno o tuubirte? Ko yo seedu e makko ka. Hein? Ɓiɓɓe ɓen o waɗa ɓe honɗum? O wara? Ka o hayka, honno gerrete? Parce que kanko woni sabu makko. Si ɓen ɓiɓɓe nanii ɗum, kanka tooway ɗon, mi sifanaama masala, mi lanndaama masala, sifa on mawɓe ɗiɗo ɓe okka biye hajju, tawi non kamɓe ɗiɗo gooto humaano dewgal hakkunde maɓɓe. Kamɓe ɗiɗo tun wi'i weldi, jokkondiri, jiidi haa suudu heewi. Ɓiɓɓe ɓen heɓi feere, e waɗani ɓe non biye hajju. Awa karamoko en non ɓe nani ka waajagol fii hajju ngun to wondema haray on tigi no waɗde ko boni ko yo tuubu. Lanndi no jooni non so tawi goɗɗo no wondiri ni e sonnaajo, haray kono no tuubirta ko ɓe seedu. Ɓe ari non ɓe fuɗɗi ŋunu ŋununnaade ɗum ka nder suudu. Ɓe wi'i ciw ka noppi ɓiɓɓe goo. Ɓiɗɗo jano on yeetaa ɗum, ƴetti finkaari o ari. O wi'i goɗɗum no ŋunu ŋununne ɗo. Kala mo Allah walli haa ɗum hewti ka noppi am, o hootay laahara. Ɓay hari on tigi feeta, si jokki ko jokki kon haa menen ɗo, goɗɗo ronkinta men ɗo ka men wona ka leydi ɗo. Kan ɗon ka suuɗaa ɗon, yaaraa non hajju, artiraa non, yimɓe no jaɓɓoo, kono toujours ɓernde nden. Idan, awa, ko ɗum ɗo waɗi ka moƴƴugol jikku no himmi. Ko ɗum ɗo waɗi si no himmi. Ko ɗum waɗi rentagol haqqeeji ɗi no himmi. On anndi ko suusugol haqqe murtingol jiwo goɗɗo hewtini mo ɗon. Mi anndaa si on faami yewtere nde. Si o huluno Allah law, o anndita ene o ko ɓiɗɗo goɗɗo, min kadi miɗo mari banndiraaɓe. O ko banndiraawo goɗɗo, miɗo mari banndiraaɓe. O ko neeniraawo goɗɗo, miɗo mari neeniraaɓe. O ko ɓiɗɗo goɗɗo, miɗo mari ɓiɓɓe. Maa ɗum, hii, miɗo mari siɓɓe. O salii tooñe ɗen, o heɓataano ngoo masiibo ɗon. Ka, idan suusugol tooñugol jamaa on ko masiibo ɓurngo njanɗude, wonay ngol sabu perdi njani. Ko fii si hewtoyaama ka darngal, ka baraaji julde nden, ƴetteteeɓe henndo. Si lanni ka korka, ka zakka, ka hajju, baraaji ɗi marɗaa ɗin ko ɗo wona ƴetteede. Jooni non calculi, si tawii a wujjii goɗɗo 10 millions, tant que hiɗa gollirde ɗi hiɗi ɗuuɗude ko kanko jeyi, si coggu ɗum ɗon fof ittaama ka julde ma. Jiwo mo murtinɗaa on, mawɓe makko wulla, wulla, fewta Allah, kamɓe ɓe anndaa ko hombo. Ɓe jokka ɗon, ɓe wulla e Allah, ɗin gonɗi ɗi ɓe woni wullude hersa, woɓɓe wona sabu maɓɓe. Ka, mawɓe goo tawa heƴata e maɓɓe, ɓe pika crise, ɓe feƴƴina. Tawa ɗum ɗo fof ko an woni sabu mum. Si ɗum ɗo fof ittoyaama ka baraaji ma, ko jelu luttiroyta? Idan, si no wowleede fii jikku julɗo, mas'ala on, bee o eta, étape arano on, o eto hara jikku makko on, o lorrataa hay gooto. Jikku ɗimmo on, tanki himo waawi nafude, ko yo o nafu. O hewta non daraja ɓurɗo mawnude on, wa yu'thiruna ala anfusihim walaw kana bihim khasasa. Si faale ma on e faale julɗo piyondiri, hiɗa faalaa kompule, a yi'ii julɗo faalaaɗo kompule, an accaa ɗon faale ma on, jonnaa mo kanko. Oɗo ko daraja hewtoyoowo. Anndi ka nafugol ɗaa, hiɗa waawi nafude. Ko fii ko ɓuri heewde kon a taway ko ko luttinɗaa wonɗaa mo waɗande. Ko ko a hatojinaa wonɗaa mo jonnude. Ko oɗo woni daraja arano on. Daraja ɗimmo on non, ko hewtoowo on, hewtinoowo on neɗɗo ka taqwa, ko saanga woni siyani julɗo hatojini, an kadi hiɗa hatojini, a accay ɗon an faale ma on waɗan, ittanaa julɗo annde makko nden. Accaa ɗon annde ma nden, ittanaa julɗo goo annde makko nden. Ɗon non on tuma arata oya hadis to, "Wallahu fi awni al-abdi ma kana al-abdu fi awni akhihi." Ka, "Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah." Man ɗin ɗon hannde kadi non ɗi ara ɗi fof ka surrugol julɗo, ka wallugol julɗo, ka ittangol mo annde, ka sakkagol innde makko, mana tawa himo ño'e, o fuɗɗoto wiya, "On ko mi anndiri mo ko moƴƴere, ko neɗɗo moƴƴo non, ko moƴƴo, on no ɓuri lan moƴƴude." Anndi ño'oowo on deƴƴi ka. Hein? Ustaas en, he, sukano ɗo, mo acciti waare, mo raɓɓiɗin conci, kono he ustaas on, no ga, hiɗon anndi mo goy, hiɗon anndi mo goy. O anndi ko seytaane no boni haa no o waɗay ɗum, o welna haa o waɗa toon, he, maagi e ɗuma on fof, anndi ɗum, ara si a ñaamay tun fayda fof duppito. Wona o waɗanta woni haa moƴƴa, o waɗa poson haa heewa, o inna hin. No, suka on ɓay ɗon anndi mo, mo tinni haa, kono, yo, kono, ɓay ko ñoore on tigi ɗen. O wowla, o fillito ɗan, o arta koye ustaas, o wi, "Ah, ene, ɗum ko hombo?" Anndi jooni, weli ka. O ustaas ɓayda, accen noon, si o wowla nan tun, ka a hutila. Problème naati, on fof on naati ka ñoore. O ari, o ukkoriima. Ah, on annda o suka, ɓeya ɗo wonɗo Koza ɗa wi'eteeɗo Fawzan, iye on no ɓuri lan moƴƴude. On feƴƴay ɗon. Mi annda so on faami yewtere nde. Ah, ko fii hombo wonɗa woni? Ko o suka, o fawɗo mo Koza ɗa, wi'eteeɗo Fawzan, on no ɓuri lan moƴƴude. A fermi dambugal ngal ka a fermaali ngal? Yani, kadi ko wowluɗaa kon, a fenaali. Accee mi lanndoo on. Onon ɗoo fof, si mi lanndike on ko ka hoore leydi, ko hombo wi'etee bonɗo? Ko hombo an wi'ataa no boni? Maakee. Ko hombo wi'aton no boni? Ko mo yi'uɗaa no waɗa ko boni ka? Kana on? Ka on hulu? Mi fillito. Ko hombo kontataa bonɗo? Ko mo yi'uɗaa no bonna. So a yii goɗɗo no yara beere, ko honɗum wi'ataa mo? Ko bonɗo, ɓay o yarii beere. Ka, so a yii himo fiima, innaa mo? Ɗum ɗo buy jaabaaki, awa en wallini ngal ɗo. Si tawi woni a tawi himo waɗa zina, ko honɗum wi'ataa mo? Ko bonɗo, jami. Si oɗo ko bone gooto yiiruɗaa mo, oɗo ko boneeji ɗiɗi yiiruɗaa mo, kamɓe ɗiɗo ko hombo ɓuri bonde? Na? Mo ɗiɗi on. Mo ɗiɗi on. Ka hoore leydi, ko hombo ɓuri bonde? Ka hoore leydi ɗo, ko hombo ɓuri bonde? Na? Fenoowo. Ɗon jaɓi? Ko hombo ɓuri bonde? Na? Idan, ko hombo non ka hoore leydi annduɗaa ɓurɗo bonde? Ño'oowo. Naafiqiijo. Tooñoowo. Na? Mi nanaali? Waɗoowo shirku. Enen mi lanndoo. Ko hombo annduɗaa no waɗa bone ɓuri hoore ma? Ƴeeto lan. Hiɗa anndi on. An hiɗa anndi boneeji ɗi waɗɗaa ɗi fof, hiɗa anndi ka hoore leydi bonnuɗo sifa ko annduɗaa kon e hoore ma? Na? Si a lanndaama ko hombo ɓuri bonde ka leydi, wi ko min. Ko fii ko annduɗaa kon e hoore ma, a anndaa ɗum e hoore hay gooto. Pellet, ko wi'aa hiɗa suuɗi. Ko luttuɓe ɓen suuɗataa, mais an a suuɗataa hoore ma ka. Idan ko hombo ño'etee ka ma tawa on ɗon no boni ɓuru ma? So o fuɗɗike wi, "He, min fof no ɓuri lan moƴƴude." Mo o wowli innde mum wo pellet, si a ñaawitirii ɗum ɗon, a wi'a, "He, miɗo ɓuri on bonde. Torano lan Allah, yo Allah fewnu." Si en warrii ni, en ñaawi, en ñawndi ko wi'etee ñoore. Nde ɗa fuɗɗo, he, kaari on, on annditi, he, min non. On ko annduɗaa, limu ɓer ko annduɗaa kon e makko. Goo, ɗiɗi, tati, he, an non ko jelu. A limay 100, hara a fuɗɗaaki. Ko fii ko waɗɗaa ko fof hiɗa anndi. Woni non a tuubi, woni a tuubaali, kono muɓɓi, balil insanu ala nafsihi basira walaw alqa. Idan hoore moƴƴugol jikku ko ɗo, ko ya waɗu hoore ma ka place makki. Waɗu wonki ma ki ka place makki. Wondema ka hoore leydi a anndaa ɓurɗo ma bonde. Etoɗaa non no moƴƴira. Fii ya fotu e jamaa on. Mi anndaa sen faami kon faalaa yewtude ko. Idan waɗu ka hakkille ma, ko annduɗaa kon e hoore ma e boneeji alaa ka hoore leydi mo annduɗaa no wa'i non. Idan ko an ɓuri bonde. Jooni non ko honɗum haanuɗaa waɗde? Ko ya eto moƴƴinaa hoore ma e ɗin boneeji ɗi annduɗaa, haa heɓaa beete gooto mo fotataa, mo annduɗaa gooto mo fotataa, beete. Si ko yaroowo beere, no gasa ko beere tun anndirɗaa mo. An non hin ko honɗum watta an e hoore ma ko annduɗaa ko? No gasa an a yarataa beere, ko goonga. Kono ka fenaande, ka ñoore, ka janfa, ka halfine ñaama, ka haaldude e firta. Wowli. Si a yurnitike nder, a ño'ataa gooto, a jaɓataa gooto ño'ee kama. Idan si a waawii waɗude ɗum ɗo hannde kadi, a kontii fof no ɓur ma moƴƴude, mo yiɗaa wo a teddinay mo, yurminaa mo, moosanaa mo, ko fii hiɗa anndi pellet oo ɗoo no ɓur ma moƴƴude. Toroɗaa mo yo du'ano ma Allah, yo Allah fewne. Ka, si a hewtii ɗo, haray a fuɗɗike moƴƴude jikku. Toɓɓere sakkitorde nden, moƴƴi ma ɗin waɗude e poore mara, ta hollu ɗi, ta jaɓu goɗɗo wowla ɗi. Si goɗɗo fuɗɗike wiide, "A, haray cheikh en ɗo, haray ɓe no walliti men ɗo moƴƴa dey, haray jemmaaje ɗen fof wi accir ni." Terto ɗum ɗon ɗo, hay sa wowla, accir ni. Sikki ko Abu Hanifa, ñande goo mo yewtida e jannganako makko ɓen. O wi'i wo si goɗɗo waccii mo, o faalete ƴettude sawru focca mo. Mo ari yennii mo, o ndaaray dolokke makko ɓurɗo labeede on, o okka on tigi. Jannganako ɓe wi'i, "Imaam, men hutaaki dey hakkille mon ɗen. Kono noon si ko menen, naa no men warrata. Maanaa, meɗen anndi hakkille mon ɗen no timmi. Kono menen, si ko menen, ko waccuɗo men on, men okkata dolokke on, men focca yennuɗo men on." O wi'i, "O wonɗo arde wacca lan ɗo, o aray woni o tawa moƴƴi an ɗin no waɗa e saaku no yowi. O ƴetta ndagawal, o tufa. So o tufi, hibba. Ko moƴƴi an, ɗi nafataa mo, ɗi nafataa lan." Ko fii ko ɓuri heewde ko goɗɗo fuɗɗote wacceede tun, seytaane aray. He, he, yeeto mo ɗum ɗa kadi ko an wanno. He? Ɗum ɗa kadi koy ko an. E, ɓe no wakkili, ɓe no okka. He, darale, ngal dokkal e ɗumannaade fayda. O juulugol jemma no ɓuri ɗum fof nani. Yo, juulugol jemma ɗum hoya. Sinda okku gonngol. Tan ɗum ɗo ɓay wowlaama jooni, an kadi irta ko lutti ko. Boni iwi ka dewe suuɗiiɗe, woni ka yiingo. Ka woni ka yiingo ko bakkaatu hannde kadi baraaji alaa toon boni. Idan moƴƴi ma ɗin ko ya hiwɗi, hiwgol ɗi ta jaɓu ɗi anndo, yaw. Yawɗi, wi'u hiɗi fanɗi. Mi anndaa sen faami. Moƴƴi ma ɗin, yawɗi, wi'u hiɗi fanɗi. Jooni non wakkiloɗaa no ɗi ɓeydora. Boneeji ma ɗin, lintuɗi fii yo ɗi ɗuuɗu. Naa ya wirtu hoore ma e jamaa on. Kono si fuɗɗaama wowleede, he, si tawi ko bonɓe ɓe wona toraneede Allah yo feewu, fuɗɗoree lan min. Na ya wi miɗo waɗi hunde kare, miɗo waɗi hunde kare, la. Kono kontu hoore ma, miɗo mari buy ko sansete. Idan, ɗi moƴƴi ɗo hiwɗi. Idan, o waɗi misal ngal saaku ka moƴƴi ɗi woni ɗon, arɗo waccude ma on, o woniri tufugol saaku on ɗi bona. Ko fii ko bonnata ɗi ko yiingo ngon, e ko seytaane arata ko, hara ka arɗa ɓe waccaali ma o, on annditaali lan, hey, ko min koy woni ɗo, he, heelan. Nana, he, heelan ɗo. Sago makko be o wacce, ɓay o wowtanooma wacceede. Problème Ibliisa non. Mo be o naatiranay mo senngo, ko o faala koy fof yaw ka yiite. Idan wota jaɓu non. O wi, amma o arɗo yenni lan ɗa, ko moƴƴi makko ɗin o ari o neldi lan. Ɓay ko aduna o faala, mi ƴetta aduna mi jonna mo, min mi hetta moƴƴiri o, ko addi ko. Kanko ko aduna o faala, min ko laahara mi faala. Idan si wa'i wano ni an e goɗɗo on sonkay, o yennindiray, waɗu huunde wootere ke hakkille ma. Ko waddata yimɓe ɓen kon, ko honɗum? Ko firtugol ko halda, e huugol ko haldaaka, e ñaamugol ko kafa. Ka, naa ɗi ɓe wiyata? Jamil. Jogo huunde wootere. Ma asabaka lam yakun liyukhti'ak, wa ma akhta'aka lam yakun liyusibak. An e goɗɗo on ka fii o ñaami fow, wi'u na arsike an. Si ko arsike an o wataano ñaamude. A fowtike ka a fowtaaki? A yahay wowloyaa ɗum nokku goo. O yenniima, wi'u hari mi waawataa, be hari o yenna lan. Ko fii hari winndaama. Ko ɗum waɗi so o yenni. Ma asabaka lam yakun liyukhti'ak, wa ma akhta'aka lam yakun liyusibak. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Mana wota ndaaru mo kanko e golle ɗe. Woni o golli o gayni, wi'u ɗum ɗo hari muuyaama. Jonnito ɗum. Jeyɗo on. En faami ɗon masala on. Mana wota nanngitir gooto golle bonɗe ɗe o gollumaa. Jogo, Allah jarriboriimo ɗum ɗon, jarriboriima an kadi si a muññoto. Du'ano mo yo Allah fewnu mo. Si a waawi waɗde ɗum, a heɓay yiɓɓe heewuɓe. A waɗir fii heɓugol yiɓɓe, mais ayɓe buy wonta yiɓɓe. Ko fii so o waɗiima fii ya mono, a monaaki. O waɗiima fii yo on taƴodir, a taƴaaki. O waɗiima fii ya yotto, a yottaaki. O so'ay. Teddungal ngal wonduɗaa ngal e mum. Hay so o qirritaaki ngal, ɓay ko konti gaño ɗon, mais o qirritoyto ngal nokku goo. Goo, ɗiɗi, ko Nelaaɗo maaki kon, kala on jippitiiɗo, Allah ɓantay mo. Man tawaada'a, rafa'ahu Allah. No tawa tawaadu, yo goɗɗo yenne, accaa ɗon hara a yottaaki. Yo goɗɗo tooñe, hara hiɗa wawnoo yottaade, accaa ɗon hara a yottaaki. Maanaa ka moƴƴugol jikku ɗum ɗo no tawa nder ton. Ta yotto gooto ko o waɗu ma. Si goɗɗo ko aduna woni ɗaɓɓude, an ɗaɓɓu laahara. Idfa' billati hiya ahsan, fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Wa ma yulaqqaha illa alladhina sabaru, wa ma yulaqqaha illa dhu hazzin azim. An waɗu ko ɓuri e moƴƴude kon. E maakiti sonnaaɓe saadotooɓe yeeya paɗe ka leydi, ɓe ara ɓe weƴƴita, ɓe fitta, ɓe weƴƴita ɗon ɓe saado. Oya atti arde saadi. Oya ari nandi tawi mo moni kayda ka suudu. Hewti, o tawi ɓeya saadike, mo moni, fuɗɗi yennude sonka. Tawa ɗon, ɓay alhaali on, o fiɓi ka ɓernde makko, min e o men yeddondirta. Oɗo ko ko sonka faala, sonkida e mum faala, naa min. So oya sonki haa ari makko ka o woni ɗon o dira. So ardi hella ɗo o dirira to. So ardo e hella ton kadi o dirira ɗa. O woniri non, ko woni sonkude kon himo yennude, jamaa seeɗa ɓe ari, dari no daarude. Fof ngalɗi, ɓe yiyaali gooto, imo uggini mo fittude, mo yennude, mo sonkude. O ɓanto, o sonka, kono mana gooto yiyaali ko kanko e hombo woni sonkidude. Dayi, gooto waata wiide huunde. Anndi ko si ko ɗin no inna accee ka. Kono ɓe tawi ko gooto. Anndi so tawi gooto no sonkude, ngalɗinte ko honɗum o jokki. Jooni mo ɓe darii habbegol ko honɗum o jokki. Nde wootere o ɓantoyi, o tawi fof ko no yeƴƴito, tawi fof no ndaarda mo kanko. On anndi mi feeti, jaajankaari accanan nan. On tuma o wiya Jali, o wi, "Ah, hannde de mi anndaa ɓay ko honɗum adduɗaa e mum, mi tawi mi heɗo ma." O wi, "Accanan fii Allah." O wi, "Mi accanii mo." Kala nde. Yani, "Idfa billati hiya, fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyyun hamim." Kono noon, bee heɓa jon geɓal njanal, si heɓa muñal waawugol muññaade e goɗɗo yenne fanka. Ko fii ko ɓuri heewde kon, si mo faalaa yo on haɓu, so o yennii ma, a jaabaaki, ko mawɓe ma ɓen o yennata. Wi'a honno? Hee, Allahu akbar. Ko goonga ma. Hee, ɓay a yennii la mi fan, a anndaa la. Seytaane waawii ma. Ta yotto. An tun e mawɓe ma ɓen, a miijitoto fii maɓɓe, yurmeende ara e ma wulla ka. So a humindirii ɗum e hoyre, aray a faala waɗde masiibo. Nanta so faami yewtere nde. Idan wota jaɓu hewta to. Waɗu ka hakkille ma, ma asabaka lam yakun li wi'a, ari ɗum ɗo ɓe waɗa, Allah mo yiino waɗa. Si na ɗum, mi rentike fii wota waɗu. Ɓay noon, e hoore ko mi reeni kon fof waɗi, mi anndi ɗum ɗo ko ka Allah iwri. Allah, hay fina nan jarrabuya mo jarraborɗaa lan. Allah, yaafanam. Du'a mo waɗata on no gasa fewna mo. Heɓoya e makko moƴƴa. Mi anndaa so tawi masala o waawi faamaade. Ɗo haray na yewtugol ɓure jikku moƴƴo, ko hollugol ko honno heɓirten jikku moƴƴo on. Ndaare, fuɗɗori min wonɗo yewtude o, ko honno gerdeten haa jikku moƴƴo on heɓo. Ta heɓu gooto mo taƴotoɗaa, ta heɓu gooto mo monantoɗaa. Si goɗɗo ɗawiima aduna, a monanike mo, moodi a anndaa ko hombo senndata. Ko mo woni senndude? Ko Allah. Idan so a faɗi, hiɗa mari mo monanoɗaa. Ko mo senndaa on monantoɗaa. Hein? On ɗon ko o dow ga senndi jonni mo. Ko on ɗon monantoɗaa? Oye. Jooni noon ko Allah sennduɗo on monantoɗaa. Neegoy. A monanto Allah. Si tawii ko mbuuɗi o senndi, o okkori oo ɗoo, an a heɓaali. So a heɓaali mbuuɗi, hiɗa mari cellal. So a heɓaali mbuuɗi, hiɗa mari ɓiɓɓe. So a heɓaali mbuuɗi, hiɗa mari hakkil. So a heɓaali mbuuɗi, hiɗa mari peewal. So a heɓaali mbuuɗi, ko marɗaa kon eɓɓindiri ko marɗaa kon e kon ko a heɓaali ɗon. A taway ko ɓuri heewude kon, ko haɗi yi'a neema on, ko tama'u, faale, ndeereraaku. Oya lanɗo marnooɗo mbatulaajo hentiiɗo no jala tun ka yiɗaa mo o. Ɓay o inni golloowo makko, mana ministre jo makko on, o wi, "O, ko min laami ndi leydi, mais o no ɓuri lan ko wi'etee kon ɓuttu ɓernde." Ka yiɗaa mo, mo henti, mo jala tun, mo moosa tun, ka yiɗaa mo o mara souci. O no wuuri ngurndan ɓuri lan. O wi lanɗo on, ko qaidatu 99 woni hawraale e makko. O inni, "Ko ɗum woni ɗum?" O wi lanɗo on, so on ƴetti ɗo jooni mbuuɗi 90, mana dinar 99, on waɗi e keesu on, on okki o, on wi'i mo ko dinar 100, on yi'ay alhaali on changé. O wi'a, "Mi yamirii ma waɗu." Ɓay o ƴettoyi keesu hun, o waɗi dinar 99 nder ton, o windi ɓaawo o ɗon, dinar 100. O wi'a, "Addu en ni lanɗo on no neldu ma ɗo dinar 100." O welti ko o hootata, o jonnaa kun, o yaadi e mum, o hewti ka suudu, o holliti ɓeynguure nden fof mo nelda, lanɗo on no okki mo dinar 100. Ɓe udditi keesu hun kun, ɓe limi. Ɓe limi, hawri 99. O wi, "O limitee kadi." Ɓe limiti 99. Ɓe limiti tammu 99. Honɗum hikki ɗo? Ɓe fuɗɗi hutondirde. Hara ko ɓiɗɗo an goo wujji ndu ɗo suuɗi, hara ko ɓeyngu an suuɗi ndu ɗo. No anndi hutondire waɗi. O wi, "Ɗaɓɓitee." Jemma on fof ɓe no ɗaɓɓitude dinar gooto. Ɓe maraa hari dinar. Ɓe heɓi dinar 99. Fii dinar gooto mo ɓe tijjino, mo ɓe heɓaali on, haɗi ɓe ɗaano, haɗi ɓe ɓuttini. Men ɗo son faami yewtere nde. En foppo ko enen woni jon on 99. En fop. Si a limii ko Allah okku ma kon, a ndaarii gootun kun faalaɗaa kun, a heɓaali kun, a taway ko kun woni timminaynoo 100 nden. Kono Allah wi'i en ka aduna ɗo, ko seeɗa o okki en. Ɗo naa fii wonande julɗo on, naa fii ka o heɓa, foti e weli. Ɗo naa ka ambiance waɗe, ɗo ka golle, ko toon joddi ndi woni. Idan sa anditii ɗum ɗon, hay finante. Hara ko kollum ma taƴi. Wi'u alhamdulillah. To wi'u, "Hee, mi daɓi, mi ara hannde kadi kollum la." Wi'u alhamdulillah, ko kollum kun taƴi na junngo ngon. Non, non, dar ko junngo ngon taƴi. Ga. Si ko junngo ngon taƴi, wi'u alhamdulillah, ko junngo ngon taƴi na hoore nde. Ko fi si ko hoore nden taƴuno na, an wi'ayno, ko mi heɓi. Ka. Mais non, son faami, kala masiibo mo heɓuɗaa no woodi ɓurɗo on ɗo mawnude. Mo muññitorta kon ko heɓuɗaa ɗo. Ɗo annditi o yalanɗo ka, marnooɗo hooliiɗo, mana o heɓi batulaajo hulɗo Allah. Kala ko yani, o inna ko gasara ko moƴƴere. Kala problème waɗaali, o ronki wiide ko moƴƴere. Kanko e lanɗo on ɓe yaadi waañugol, ɓe hawri e jawre, maanaa e nder huttugol taƴita teewu ngun, o soppoy tun e jaka kollum kun no sori ton, kun hoore hulɗo taƴi. Lanɗo wi'i, "Kollu on kun taƴi?" O wi'i, "La'allahu khayr." Ko ndaari mo o moni, "Wa ayyu khayrin fi qat'i yadi?" Ko moƴƴere honde woni ko junngo an ngon taƴi kon? O wi'i gardiiɓe ɓen, "Sokoyee mo." Ɓe nangi mo ɓe soki. "Sokoyee mo." O wi'i, "La'allahu khayr." Kono ɓay tawi lanɗo on no moni, ɗum ɗon o nanaali. Ɓe ƴetti mo ɓe naɓi. Ɓe sokoyi. Wonoyi haa ɗum ɗon fuɗɗi sellude, o fokkiti ɗaɓɓi mbatulaajo goo, ɓe yaada. Ɓe jokki ɗon mbaroodi, ɓe yahi yahude. Anndi kamɓe koye pucci ɓe woni. Kun dogi haa kun yalti laamateeri makko ndun. Ɓe naato e laamateeri yimɓe sanamu. Nden ñande ɓen ko juldeere maɓɓe. Ɓe hawri e ɓee ɗiɗo, ɓe wi'i ɓe coomu. Tawi non aada maɓɓe on kamɓe, ɓe wi'i kamɓe kadi ɓe waañay. Kala ko ɓe hawri e mum, ɗum ɗon ko hirsante sanamuuru maɓɓe ndu. Ɓe hawri e lanɗo on e mbatulaajo on, on no acci gardiiɓe mum ɓaawo. Ɓe addi, ɓe weeɓiti yeeso hooreejo maɓɓe on. O wi'i, "En heɓii ɗo sadaka fayɗo." Anndi lanɗo haray toujours no henti, no jalbi ka. Ɓay o ñaamay haa o haara, maanaa o ɗo hawray. Ɓe ari ɓe wallini mo hirsugol e nder ko jogitotoo ɓe ndaari, tawi kollum kun no taƴi. Ɓe, "Lanɗo on, o ɗo de honɗum ɗum timma?" O wi'i, "Oo, en ɓannanta Alla men on ko timma. Immine on ɗo." Ɓe ndaari oya, tawi on ɗon no timmi, ɓe wallini ɓe hirsi. Ko oya wi'inoo kon la'allahu khayr. Ko kollum kun taƴi. Woni khayr ka wonaali khayr? Idan mi yeetoto on huunde wootere. Wallahi, hara wonaa sama kadi woni yewtude. Ko ɓuri e heewude ko. Ndehi kollum ma no taƴa, ko hoore nden taƴayno. Alla taƴi kollum kun fii wota hoore nden taƴo. No wayi wa qissa Annabi Muusa e Khadir on ka batowal. Fa kharaqtuha, Ko honɗum o wi'inoo de? Wa kana min wara'ihim kulla safinatin, yani salihatin ghasba. Maanaa kala batowal sellungal, lanɗo no aroyde. Kono jollaano kan anndaa ɗum. O tufi ka fii si o aroy wi'e ka ɗo no tufi o ronka ka ƴettude, fii o feƴƴude e tufi ka kan. Ɗum noon no ɓuri moƴƴude, o ardude e moƴƴuka kan ka jatte o hottida e juuɗe mehe ka. Idan ko wano noon Alla warrante e ɗi fop. Maanaa saanga kollu maa kun taƴi o, anndu ko hoore taƴayno maa ko hoore fusayno. O taƴi kollum kun fii yo daƴu ɗum jano. La'allahu khayr. Lanɗo on ɓay yi'ii on kon action feƴƴuɗo ɗon ko mbatulaajo makko on o annditi, conseiller makko on. Hewtitugol makko ka palais, o nulani mo. O ari, o sifanii mo ko feƴƴi kon. O wi'i, "Wallahi laqad kana khayran." Wallahi ko wi'unoɗaa kon ko gasa ko moƴƴere, wallahi woni moƴƴere. O sifanii mo fow. O wi'i, "Kono accino mi lanndo ma min, ko hondu anndu taƴi ko woni moƴƴere? An non ko moƴƴere honde no woni e ko mi soku ma ko?" O lanɗo on, si a sokaano lan ko enen ɗiɗo yaadayno. E ko non woniri. Maanaa si o sokaano mo ko kamɓe ɗiɗo yaadayno. Ɓe yahiino ka waañugol tawi kanko kollum kun no taƴi. Idan ko oɗa hirseteno. Idan on mo hirsuɗaa accuɗaa to. Ko min mi sokaa kon haɗi mi hirse, oɗa yahi kañum hirsa. Yani wallahi jogo ɗum ɗo e alhaali ngurdam maɗa fof. Mana ko wallitoto ma fii a heɓu jikku moƴƴo, hara a monanaaki gooto, mana a dumminanaaki gooto, waɗu ka hakkille ma kammu ngun e leydi ndin no jeyaa. Allah yiltindiray woni no kanko Allah o faaliraa non. Fii goɗɗo okkoraali ma goɗɗum, ta monano mo fii ɗum. Fii goɗɗo no waɗu ma goɗɗum, wota monano mo fii ɗum. Wi'u ɗum ɗo hari hoddiraama waɗi, jaɓan Allah ko o hoddiri kon e hoore maaɗa. Yani so a warrii nii, a heɓay jikku moƴƴo, rentoɗaa e tooñugol jamaa on, a maraa gooto mo wullitoɗaa e hoore mum, a maraa ño'eteeɗo, a maraa, maapinte on tuma hoore ma. Ko hoore ma maapinte, fii ya moƴƴu, fii ya feewu, fii ya heɓoy aljanna. An faale ma on ko heɓugol malal. Malal ko honɗum okkata malal? Ko honɗum woni malal? Na cuuɗi ɗuuɗuɗi, na otooji ɗuuɗuɗi, na jawdi ɗuuɗundi. Ko honɗum woni malal ngal tigi tigi? Faman zuhziha anin nar. Faman zuhziha anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Walillahil hamd. Yo Allah arsiko en jikku moƴƴo. Haray mi juutini buy no gasa. Wogoto on e jaka yahino buy, mi toro yaafuye. Mi jonnita cheikh ɓe meɗen ɓe micro on. Haray mi fillito faandunde an nden na ɓangingol ko honɗum woni jikku moƴƴo e nafa muɗum. Faandunde an nden ko honno gerdeten heɓen on jikku moƴƴo ɗon. Pratique on mi faalaa yo en gollir. Fii yo en heɓu on, miɗo tori on, on fow, yo Allah arsikan jikku moƴƴo, o tabintina en e hoore diina makko kan, o okka en malal ngal, ɗulle ko daɗugol yiite, heɓa aljanna. Hada wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khairan. Barakallahu fiik. تسلم. كلمة. Landal gootal woni. Landal gootal. Ɗo mari ko goɗɗum ka o yejjiti. No fanɗi, sawtu o munkhafid. Haray en weltanike cheikh ɓe meɗen ɓen, yo Allah yokku ɓure moƴƴo on. Amin. En nani yewtere nde, cheikh ɓe meɗen ɓe laɓɓini koy laaɓi koy. Yo Allah arsiku en nanugol jaɓa. Amin. Gollira. Laaɓi koy, ko kulal laaɓugal ɓe yewti. E misaluuji, ɗe yeli noon, hara ɓe wonay ɗo ko ɓuri ɗum. Ɓe yeli kadi ñande wona ɓe seedoo ɗo, ɓe waɗanay kadi ko ɓuri ɗum. Yo Allah yoɓ ɓe ɓure moƴƴugol. Enen kadi waɗa e heɗitiiɓe nani jaɓi. Ko landal gootal ari ɗo, haray ɓe lanndi ene, honɗum woni ñaawoore julɗo tawtayɗo juldeede heeferaaɓe ɓen? Hino selli, enen julɓe ɓen, ka waɗen 24 heures, 31, ka sella. Ko ɗum ɗon ummarde ko lan, ko ɓe jaabanto en ɗo, o waynodire. Salamu aleykum wa rahmatullah. So en artii e mawdu men o, fii o mas'ala lanndaaɗo ɗo, si wi'aama jikku moƴƴo, kana khuluquhu al, si tawi ko Qur'aana o wonno jikku Nelaaɗo o, tawi ko ɗum ɗo woni jikku moƴƴo on, haray mo accii Qur'aana, jokki alyahuuda e annasaara, haray jikku makko on moƴƴi? Taho Qur'aana on no tawa e jikku moƴƴo anngal jokkugol alyahuuda wa annasaara. Ka, e aayeeje heewɗe, en adday ɗe nanen. Ya ayyuha alladhina amanu, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Nokku goo wi, la yattakhidhil mu'minuna al kafirina awliya. Wota gomɗinɓe ɓen jogito dey heeferɓe ɓen yiɓɓe. 24, ko honɗum? Ko honɗum, ko feete honɗum woni e on 24? Ko honɗum wona waɗireede feete? Na? Ko fii jibineede hombo? Na? Jibineede Annabi Isa. Jamil. En fof mi toro, si mi landike on fof jaabay. Yaade. En jaaboto woni question o. Idan, ka 24 ko jibineede Annabi Isa. Jamil. Annabi Isa, On jibinaaɗo ɗon le 24, ko on wona waɗaneede anniversaire. Idan ko hombo woni biro makko? Na Neene Maryam Albattul. Maryam. Ha? Woni hombo? Woni yumma makko. Ko hombo woni ben makko? Na? Wiɗen o alaa baaba ne? I, wonɓe waɗande mo ɓen anniversaire, o alaa baaba? O jaaboto langoy. Ka wonɓe ɓen waɗude, parce que ɗo ko wiɗen ko tawtugol julɗo on, annasara ɓe, chrétien ɓe ɓen ka. Ka chrétien ɓe wonɓe waɗande mo ɓen anniversaire, ko hombo woni biro makko? Yumma Mariam. Mariam ka? Naam. Mari. Kana no ɓe innata? Ko hombo woni ben makko? Walla, a haalaji. O yi'i masibo ngo? Ko on denna bon ɗo wonɗa yaade? A julɗo? Nanda so nani yewtere am nde. O andi problème on. E alyahuda e annasara nde ɓe moƴƴina piiji ɗin, ɓe labinay ɗi, ɓe cuɗa ɗi, si ɓe ari kadi ɓe accata miijitoɗa. Na ya ardu e hakkille ma ɗen. Ko fii sa ardu e hakkille ɗen a hewtata. Hay si a fokkiti, sa anditi, ah, ene de o wona ɗo waɗaneede anniversaire. Ko woni biro makko? Ko Mariam. Ko woni ben makko? Kamɓe de na ɗum ɓe wi, ɓe innaade o alaa baaba. Jooni noon, ko ɗo wonɗa yaade? Yeeto lan, a yahay ka a yewtoto. Kon ko ɓe wowli ɗo, kon ɗum Allah wi en, "Takadu samawatu yatafattarna minhu, wa tanshaqqu al-ard, wa takhirru al-jibalu hadda." Kammu ngun eppay seekaade, leydi ndin ulfito, pelle ɗen uno. An da'aw lirrahmani walada. Masibo wa ngoo ɗo. An a hula sa a yahii ɗo wota ndin leydi ulfito ɗon. An a hula wota kammu seeko fewndo ɗon. A hula wota pelle uno fewndo ɗon, leydi yeƴo. Mana julɗo, ko honɗum o waɗata ka wi'a Allah no mari ɓiɗɗo? Ko honɗum o waɗoyta ton kanko? Mo mari ton place. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Yonalima qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Jannga ɗum ɗo, yaha anniversaire mo ɓe wi'i ko Allah woni ben makko. Masala on, eɗen mari problème jano, enen ɓe julɓe ɓe alaa janngude. Ko en jaɓaali janngude ko, wallahi eɗen mari masibo jano. Accee mi sifano on ko. Ñaawee ballon. No moƴƴi ka no boni? Ballon. Ballon no moƴƴi ka no boni? On jaɓaali lan jaabaade koy. Ballon no moƴƴi ka moƴƴa? On fof eɗon fotti moƴƴa? On ndaaray ka on ndaarata? Arten ka premier yewtere men ka. En ndaaray ballon ka en ndaarata? Ndaarugol ngol no moƴƴi ka moƴƴa? E mi sifano on ɗo masala hayfuɗo fii ka ballon. Hara na wi'ugol ko ñaawugol ballon. Alyahud e annasara hiɓe anndi ko honɗum ɓe jokki. Hiɓe anndi diina men kan. Ko e hoore ngal ganndal ɓe woni mahude ko ɓe moƴƴinta ko. Ballon ko honɗum? Ballorde nden ko honɗum? Ko poore hebbinaaɗo henndu ka. Naam. Ko ɗum wona jokkeede ka. Tappe yaara nano e ñaamo. Ko ɗum waɗi ɓe heɓaali hay huunde ko ɓe baka e mayre, sinaa ko ɓe baki e mayre ko. Alaa fus ka feƴƴee ɗo. Golliroowo nde ballorde ɗo, ko honno wiyetee? Fijoowo. Fijoowo. Ko fijoowo. Ka français? Joueur. Joueur. Ka anglais? Player. Ka Aarabu, laa'ib. Aduna o fof no fottani ko o fijoowo. Ah, ko ɗum ko fijoowo. Mo jokki henndu, ko ɗum wiyetee? Fijoowo. Ko fijoowo. Ɓe goongi ka ɓe goongaali? Jammiil ko fijoowo. O fijoowo ɗo, ko ɓe holli en kon dow to, ko jelu o yoɓetee. Fijoowo ballon dow to, ka njani, liƴƴi njani dow to, ko jelu o yoɓetee par mois? Woni boy. Ko jelu? Hiɗon anndi koy. Wowle. Million ji. Million jelu? Est-ce que ko fijoowo ballon yoɓetee kon, ministre de la défense no yoɓee ɗum? Est-ce que ministre de la santé no yoɓee ɗum? Ministre de la sécurité no yoɓee ɗum? Ministre de l'éducation no yoɓee ɗum? Ko honno fijoowo yoɓiraa ko fonctionnaire jo yoɓaaka? Miijitee moƴƴa. Ɗum mi faala, o anndi alyahuuda en nasaara, sa anndaali ɓe haqiiqa tan, a jokkay ɓe hara a anndaa ko no jokkuɗaa. Ko yimɓe bonɓe, ko yimɓe añanɓe. Waddu law takfuruuna kama kafaru fa takunuuna sawaa. Problème on, ɓe yii enen julɓe ɓen hiɗen mari neema. Sago maɓɓe ko en perdu Islam o neema ɗo, fii yo en wonu huunde wootere. Fii yo en fof en perdu. Ko ɗum ɗo woni faale maɓɓe o. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millata. Tant que a jokkaali ɓe, ɓe weltotaako. Jooni non ɓay Qur'an wirtii ɓe, o holli en. Haa jooni hiɗen iwtiri ɓaawo ka. Idan o wi'a fijoowo, o yoɓaa. Ko golloowo o yoɓataake. Fii honɗum? Suynugol ma. Ko fii suynugol ma. Fii a heɓoy ɗin, a wuuray haa ma yaara a hewtaali ka ɗi yoɓetee to. Koko eɓɓanaa. No wayi wa ko o loterie waɗetee ko, gagnant jo on. Ɓe jonnii mo, miijoɗaa an kadi janngo a heɓay ɗum. A waɗay ɗum duuɓi hara a henndaaki ɗin. Ɗin ko suynirɗi non, fii yo fof naatu. A faamii ɗon taho? Toɓɓere aranere. Toɓɓere ɗimmere nden, ɓaawo ɓe suynii haa ɓe anndi jooni arrêté. Ko fii honɗum ɓe suɓanii maillot joueur jo on, ɓe waɗi mo kilooti? No gasa goɗɗo inna mo, "Oustaz, ɓay ko sport, wona ko ballon o heɓi fii yo o waawu dampude ballon nden hara o fallaaki ka." Ha? Ƴeewte lan, karatéman ɓe ɓen, e jouwooɓe ballon ɓe, hombo ɓurata townde koyngal? Na? Shotokan, Kyusu, Aikido, Kung Fu, on lintay haa ɗi lanna, on yi'ataa gooto waɗɗo kilooti. Fof haray no ari haa ka kolɓule ley, ka. Ka nano woniri. Ɓe fof hiɓe ɓorni ko yotti, ko tekki kadi. Ɗum haɗi ɓe waɗde sport. Ko fii honɗum mo ballon on waɗanaa kilooti? Hadis Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ka ɓe maaki ɗon, Allah huɗi ndaaruɗo awra goɗɗo, Allah huɗi mo awra mum ndaaraa o. Ko fii ya yano e ndi kuddi ɗo. Sinaa ɗum o no waɗde pantalon. Kono fii yo masiibo ngon timmu, ya ukko, wota, maanaa a ukkotaako kado. Anndi yiite ngen heɓortaa kado. Idan, la'ana Allahu an-nadhira wal manzura ilayh. Allah nda, a huɗi ndaaruɗo on awra, Allah huɗi mo awra mum ndaaraa o. Yaka seede ɓe connexion ɓen e photoji bonɗi e ko nantata e muɗum, calcul ɗon. Ndaarande ɓe ko kuddi. Jooni noon ko joueur ɓe jelo woni ka terrain. Maanaa ko gol dogooɓe ɓen ka terrain, ko ɓe jelo? 22. Idan wi'u 22 fois maintenant seconde ji wonɗi joué ɗe ɗin. Parce que sa gadarɗa o, ko nawigol al ula laka wa thaniyatu alayka. Idan fihi thalitha wa rabi'a wa khamisa wa mi'a wal alf wal malyun. Ko ɗum firi. Idan ndaarande aranere nden, hara a faandaaki, gite ma ɗe yani e mum, ɗum ɗon a nanngitirtaake. Ɗimmum ɗum a nanngitirte. Jooni misal, so a partinii ɗon, kontete ɗum ɗo fof ko gootum, ka chaque ɗum haray no fillitaade. Idan ka waɗi Nelaaɗo maaki arano on, a mara bakkaatu, ɗimmo on hiɗa mari, idan tammo no ton, nayaɓo no ton, 100 no ton, maliyon no ton, ka. Idan biru ko joɗɗa hiɗa ndaarde kon, on écran ɗon, hiɗa ndaarde machine. Sike kay stade wonɗa hiɗa ndaarde machine. Ko fii honɗum? Awra gorko kon to fuɗɗi ila ka wuddu haa ka koppi. Hay jiwɓe ɓe, hay sonnaaɓe ɓe, fijooɓe ballon ɓe, ko culotte ɓe waɗi. Tan anndi ɗon, an masiibo ngol ɗon wowlataake. Sinaano ɗum, kon ɗum naadi sonnaajo e fijo ballon. Suyna nde ndeya to. Haa jooni ko wootere. Haa jooni ko wootere. Si en gaynii ɗum ɗo, arten noon ka toɓɓere nden ɓuri himmude ɗo. Jooni, ɓaawo anndude ɗum ɗo fof ko samakala, maa ko fijindaaru, woni ko fijoowo, woni ko ndaaroowo, ko honɗum Allah wi'i en? أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. Ene, e on sikku wondema ko fii fijindaaru tagira ɗon, samakala. Wondema on ruttataake ka amen ga. Allah o toowi, o mawni ka o tagata onon ɗo fof hara ko fii samakala. فتعالى الله الملك الحق. Lanɗo goongaajo on, on no toowi haa ka o taga on hara ko fii samakala. لا إله إلا هو رب العرش الكريم. Si Allah kambirii ni, hiɗen anndi ila ka mayde ari ɗo, wonkii kin nannga muuseedi go'o ɗon, malakul mawti, ɗo yaa seedo e makko. Ka gaburu, malaa'ikaaɓe go'o no habbii, lande no habbii, lande ɗe tawata ko examen ɓurɗo hulɓinaade on ka laawol banii Aadama yahugol ka Allah. Composition mo maraa ɗimmo. Fit waɗi ka question ji, fit waɗi ka réponse ji, gooto jaaboytaako sinaa gollal. Parce que naa ganndal ngal gollitirtee ɗon, ko kuugal ngal. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Ustaadi en ɗo, ɓe yalta ka suudu maɓɓe, ɓorno haa moƴƴa, waɗa burmusu, waɗa ɗi fof, waɗa hay kare hunku. E honto ɗon senaade? E meɗen mari tummbondiral janal e ɗo ɗe, ka juulirde. Conférence moolanaaɗo. Ɓe huccita. Ɓe yaha haɗa e jaka, jiwo no habbii ɓe. Ɓooriiɗo haa laaɓi fayda. A yi'ay mo tun anndaa ko honɗum woni alhaali makko o. Tawa no habbii ɓe. O rewna ɓe nokku goo ɗo, ina toolee ɗo, yewten seeɗa noon yahen. Kamɓe hiɓe anndi ɗon gooto ardataa ɓe. Ɓeynguure nden men immoyoo ka suudu to, e kawtal ngal, ɓe inna, "A, woɓɓe no lanndii ballal ɗo, suudu maɓɓe woo no sumi, mahin ton." Gunde aree tawee karanko en no fiilondiri e oo jiwo ɗo. Ɓeyngu maɓɓe waɗani, hara ko kamɓe ni. Abbee nani, habbee taw, aree ɗo taw. Min ɓee nde innano ko e juulirde woni yaade, ɓe jooɗude ɓe ɗa, o jiwo ɗa. Ɓe ara, aree haa hayotee. Ɓeyngu maɓɓe inna, Alajji en ko non ni? Ko question ka. Alajji en wi'ay hii. Na? Ɓe inna hii. Maanaa ko onon ni on, ko onon wiino no yaade ka juulirde, hiɗon mari ton yewtere diina, hiɗon jooɗodi ɗo e debbo janano, ko onon ni? Ɓe inna hii. O'o. Ɓe innay o'o. A, ko masala on ni. Ko hombo jeyi en? Himo yamiri en, himo haɗi en. O wi'i wonaa samakala o tagiri en. Jokka samakala, jokka ballon, jokka rewɓe, jokka beere, jokka parti, jokka, jokka, jokka. Wuura e ɗum ɗon, maaya, malaa'ikaaɓe lanndo ma ko hombo jeyi ma. Hiɗa suusi wiide ko Allah, a waɗaali ko yamir ma ko. Hiɗa suusi wiide ko rewɓe ɓe jokkunoɗaa ɓe. Hiɗa suusi wiide ko parti on. Hiɗa suusi wiide ko société on. Hiɗa suusi wiide ko gouvernement mo jokkunoɗaa on. Mais nde so faami yewtere nde. Ko ɗum waɗi so ndaari ka hadis no hulɓini ha, ko honɗum o jaaboto so o lanndaama, kafir on, ko wiyata, "Ha, la adri." Na la adri, ko wondema o anndaa ko Allah jeyi mo. Maanaa mi anndaa ko honɗum mi wi'ata. Ko fii naa ko mi wi'anoo kon mi waɗi. Maanaa mi anndaa ko honɗum mi jaaboto. Ɓe inna mo, "La darayta wala talayta." Idan ko kamba, hiɗen wallini ɗum. Waaloɗaa ɗon beru ko Allah muuyi. Ko woni ka hoore leydi fof ƴettite. Malaka maaya. Allah lanndo malakul mawt, ko mbo lutti? Wayno ko rondiiɓe ɓen arsh on, e Jibril, e Mikail, e Israfil, e jiyangel ma lo'ngel ngel. Wayno waru rondiiɓe ɓen arsh on. Ɓe maaya. Jibril maaya. Mikail maaya. Israfil maaya. Malakul mawti, Allah wiya mo maayi, o maaya. Ya akhil karim, wallinɗo mayde no fija. Wallinɗo lannditeede jaabo no fija. Aroyoowo darngal teppere mum puusataa ka o teppi ɗon haa o lanndee, o wowla ngurndan makko ɗan fof ko no feƴƴiri. O wowla sukaaku makko ngun no feƴƴiri. O wowla ko o heɓi kon fof ka iwi e ko a waɗi. O wowla ko beru ko o anndunoo kon ka diina ko ɗum o gollitiri. Yewtelan jiyaaɓe Allah, wallinɗo ɗum no fija. Wallinɗo peesoyeede, golle mum peese, jonnitee golle, ɗeri ko golli. Wallinɗo lumboygol siraate, o no fija. Yani masala on mi ronku yi'ude, mana ko honto julɗo tippata haa o waɗa fijindaaru golle makko. Nde masala on hay si balon wi'aaka no harmi. Ɓay tun fow no fottani ko fijindaaru. Allah wi'i naa fijindaaru o tagirma. Mi sikka ɗum ɗo haanayno wonde golle ma. Woni non ko gollugol ngol woni ko ndaarugol ngol. Hiɗa haanno ɗaɓɓude goɗɗum ngo ko waɗa e ko Allah yamirma kon harana ɗum ɗo. Yo Allah hawrini ko yiɗo yalle. O yaafoto mi ko lanndal mi lannda kono e be humindire. Mana no ɓe warri ni ka 24 ko ni ɓe suyniri en, ka ballon ko ni ɓe suyniri en, ka gimi e ka gami ko ni ɓe suyniri en. Ɗi fof koko eɓɓana, na hay huunde ko hawrondira dey. Nan ni tun, koko jooɗa, waɗa étude haa wi'a wondema ɓee ɗoo julɓe, bee ɓe jokka ɗum ɗo. Hiɗo anndi ko fii honɗum? Ɓe haɓuno Islam ila ko Islam woni boobo. Nelaaɗo waɗa embargo duuɓi 3. Tawi ko haako leɗɗe ɓe nafoto. Sahaaba ɓen tawi ko beru ko goɗɗo suuɗi naɓani ɓe o, ɓe heɓi ñaamete. Yehi haa tawi kamɓe e daabeeji ɗin ko ɓe yaltata kon ko gootum. Ɓe fof ko haako leɗɗe ɓe woni ƴakkude. Idan neeɓi ko fuɗɗi. Abu Jahal wubbani Nelaaɗo warugol ɓe. Nelaaɗo maaki so o hewtuno ko nden ñande o lannayno, malaa'ikaaɓe warayno mo mokko. En janngi mo ko suratu Alaq. Ara'ayta alladhi yanha abdan idha salla, ara'ayta in kana ala al-huda wa amara bit taqwa, ara'ayta in kadhaba wa tawalla, alam ya'lam bi anna Allaha yara, alam ya'lam bi anna Allaha yara, kalla la in lam yantahi la nasfa'an bin nasiya. Kamba immorde ka Allah. O suusaali. Idan woni haa tawi Nelaaɗo, ko ɓe ƴettu worɓe 40 e kaafaaje mum waɗaaɗe poson, ɓe ara ka dambugal Nelaaɗo, ɓe fof yo ɓe soppidu mo nde wootere. Yimɓe makko ɓe waata lanndaade hannde kadi yottiteede, parce que ɓe waata daraade haɓida e gori 40. Donc ɓe lanndoto diya mo ɓe itta seeɗa ɓe jonna ɓe. Nelaaɗo wi, Allah yamiri Nelaaɗo yo yalto o yaha Makka, e yaha Madina. Ɓe jokkiti mo. Ka, ɗa anndi ko feƴƴi Badr, Uhud, Ahzab, Ghazwatul Ahzab. Kono woni feƴƴaali e hoore Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam. Ɗum ɗo fof ko haɓugol. Ɓe waɗana poson, ɓe waɗana gere, ɓe eɓɓa. Pus, maana kala ko wi'ata fii re'ugol mo ɓe eti. O feƴƴini, Abubakar rondi dongal ngal. Ɓaawo makko, Umar rondi dongal ngal. Naani yaari? Ɓe dari, ɓe haɓi ɓe. Fewndo Umar, doole arane ɗen lanni ɗon, Perse ɓe ɓen, ɓe lanni ɗon. Ko ngun ngayngu haa jooni won ɗon nande, Shi'a no dari ɗo, no yenna sahaabaaɓe. Hay fus waɗaaɓe sinaa ɗum ɗon. Koko tawi koye Islaamu ari, heli doole maɓɓe ɗen. Wonti kañum doole ɗen, ko ɗum metti ɓe. Ko ɗum ɓe woni waɗude e ngaygu kala, haa tawa wonde ɓe hewtay ɗo, Lagine ɗo. E ɓernde pullo ɓe yeeto mo ko yo yennu Abubakar e Umar o yenna. Allah ibn Musa. Duuɓi 1400. Hawre ko nde tiiɗi wo ko nde tiiɗi. Duuɓi 1400, an haa jooni a yejjitaali on mone. Ɗum fof, na kadi ɓiɗɗo ma wara, ko ɓiɗɗo awa Nelaaɗo, ko taaniraawo a Nelaaɗo wara. Ɗum no hewti ngo masiibo ɗo fof. Jooni na kamɓe tooña, kaa ko kamɓe tooña? Perse e Arabu, honɗum ɓe hawti? Fus. Si wonaa Lislaam ari naati ka maɓɓe. Ɓe seeki lettre Nelaaɗo on. Nelaaɗo maaki yo Allah seeku laamu makko ngun, no seekiri noon lettre on. Allah jaabini. Laamu makko ngun seeki, ngu boni, ngu lanni. Ko o mone ɗo. Idan, haa jooni noon ko on guerre wona e mum goy. Idan, Romain ɓe ɓen kadi yahano haa bana Islam yahuno haa hewti Paris. O yahi, o naati Afrique ɗo fof. Eɗen anndi ka. Hella funnaange Afrique, o ka ko funnaange ka. Mana Égypte ɗo e ɗin seraaji ɗo fof, eɗen anndi ka. Idan, Misre hewtuno ɗon law, Éthiopie hewtuno ɗon law, ka ari naati Espagne. Yahi haa hella Russe to fof, Bukhara, Samarkand, e kono to ɗum ɗo fof, haa hewti en, e nder Chine e Inde en, ka ɓe ƴetti seeɗa. Idan Islam on yaaji, l'Islam wonti doole ɗen. Ɓe tawi no ɓe haɓiri l'Islam o, ko noon o yaajiri. Ɓe inni, "He, wallinen pinka." Jooni, janfoɗen. Ɓe naatiri nder, ɓe naata, ɓe inna ko ɓe julɓe, ɓe bonna. Ɓe sorta woɓɓe, ɓe feha. Ko e hoore ɗum ɗon, ɓe wi'i wondema ɓe julɓe ɗo en waawataa ɓe tan ko Qur'an no hakkunde maɓɓe. Jonnen ɓe ko ɓe hilno, ɓe accita Alqur'an. Connexion internet, réseaux sociaux, korto karta. Yeeto lan, laawi jelu udditata Facebook e ɗiɗo, hara deftere Allah nden a udditaali ɗi. Objectif on ko gooto. Maana hawre nden ko wootere, na fii problème 24 tun, na 31 tun, na ballon tun, ko ɗi fof kala ko ɓe heɓata feere. Hilningol ma, hilnoɗaa ɗum ɗon, hara a janngaali deftere Allah nden ko ɓe prêt. Ko fii haray a wonii maccuɗo maɓɓe, ɓe gollinte kala ko ɓe faalaa. En faami non jooni? Haray on yaafoto mi juutini moƴƴa, kono ko fii yo en faamu ko fii honɗum, maana a ŋalɗay ko fii honno julɗo yahiri 24, hein? Kono o yahiri ton, o woɗɗiti goonga on. Ko ɗum waɗi ɓe ka fenaande waawi mo kooɗude. Arten ka deftere Allah. Wallahi, so en arti ka deftere Allah, en dolnay no dolnirɗen no aran. Ndaare Gaza ɗo. Kamɓe internet alaa ka maɓɓe, ɗum a korto karta fuu sara. Nde ɓe ne'ino hoore Qur'an, doole ɗen fof ari hawtiti, ɓe ronku fus. Hannde ɓe wiide jooni ko ɓe waɗu hudna. Fii honɗum? Na do fayi hiɓe waawi ɓe. Si ɓe waawno ɓe, ɓe laara re'ayno ɓe. Ko ɗum ɓe immorno. Kono nde tawno ɓe wondi e Allah, kono Allah wi'i, "In yansurkumullahu fala ghaliba lakum." Si Allah walli on, alaa hay gooto fooloowo. Quatrième puissance mondiale, ɗum ko Israël. Amérique, première puissance mondiale. Britannia, France, ɗiɗo fof no iwtiri ɓaawo. Ɓe ari, ɓe addi armuji maɓɓe e ɗuma, ɓe junji, ɓe geri ko ɓe geri, haa jooni ɓe ronku heɓde résultat. Ko wonduɓe e Allah ɓe woni haɓude, ɓe waawataa. Si ɗe faala heɓude doole l'islam ɗen, kaka Qur'an artete. Assalamu aleykum. Barakallahu fiik. Naam. Sani.